Assalamu alaikum wa barakatuh bandiraɓe julɓe on calminama ñaganama Allah moƴƴere on ɗe ñagade yafo inchallah eyyi namdal musidɗo on juulanoɗo jooɗi e darde adide ko juumɗo so tawi ko juumɗo won ko foti wadde so tawi noon ko jalsatul istiraha o faandi ɗum gam haydara waɗɗakimo hen eyyi jalsatul istiraha noon ko luural hakkude anduɓe won wiiɓe ko sunna won wiiɓe wona sunna no wawima en gartoy hen ƴeewen ko anduɓe kaali ɗum kono ɗo tawi kanko jooɗima e darde adande ko juumɗo alayhi an yasjuda li sahwi bada salam waɗɗimo ko sujja e bada salam darɗiɗi caggal e sujudaji ɗiɗi caggal e o silmini li anna hada sahwu saabu ngol ɗo juumgol an ziyadati ko ɓeydugol wa sahwu o juumre ida kana an ziyade ɓeydugol fa inna sujuda o sujud muɗum yakunu bada salam wonata li anna nabi sallallahu alih w sallam lamma saha nder o juumi fa sallam o silmini min rakaten darɗiɗi min azuhri tisbar awil asr walla takkusan o silmi darɗiɗi summa zakkaru aji mbimo an kam juuluko ko usta joni walla no e wonde ala ɓe mbimo wadde ko darɗiɗi juulɗa o addi darɗiɗi goɗɗi keddiɗe ay summa tamma salama o timmini juulugo summa sajada bada salam o suji bada salam marratan wa marratan salla zuhra hamsan wonde o juulno kadi tisbar darɗi joyyi falamma sallama nen o silmini ukhbira o habra bi annahu zada o ɓeydi fa sana rijeyi o hufi koyɗe makko o sajada sajjatayn o sujji sujajiɗi bada salam wadde so neɗɗo ɓeydi sujjata ko bada salam so jonde o ɓeydi walla ko wawi wonde fof wadde ɗo o ɓeydi ko jonde inchallahu taala so tawi ko jalsatil istira noon ɗum kam ala sujjot inchallah ko fati namdal goɗɗo musidɗo o wi so tawi debbo yamirako yo juul galle mum walla o wima ɗo almar'atu fitna nde wonno debbo ko fitna yajibo fitina yajibo no waɗɗi sawno ha rende ɗum o hajbo ha e suurde ɗum minen aña rijali ga worɓe massata ko hattani wali yo amri ha kettuɗo fiyaki makko zalika saabu ɗum wa rasul sallam faddala o ɓurni an tusalli al mar'ata debbo nde juulata fi bayta e galle muɗum wa jaala ajru salati a waɗi jobdi juulu makko e to galle tilka afdal min salatiha fil masjid juuldemo to nder suudu makko ɓuri moƴƴude e ɓuri hewde baraji e juuldemo jama eyyi ko noon haƴataki jama so tawi fitina hulaka e so tawi hulaka fitina o wawi julde jama kono juldemo galle ɓuuri moƴƴude so ƴeewi oɗo hadis abdoulah ibne masud radiallahu anhu sa sallam qala wi salatul mar'a ay julde debbo fi baytiha e suudu muɗum afdal ɓuuri moƴƴude min salati juuɗe makko fi hujratiha e yani suudu makko yiɗi wiide e boowal suudu digiral he walla ko nandi hen wa salatuha fi mahda'iha afdal min salatiha fi baytiha juuldemo e nder hukku makko nder yani suurorde makko kalɗo ɓawi wirnade e nder suudu makko tan dal e nder galle makko e ɗum ɓuuri moƴƴude c' est à dire so juuli hakkude galle juuldemo nder suudu ɓuuri moƴƴude e juuldemo bafe ɓuuri moƴƴude so juuli e bafe juuldemo nder suudu ɓuuri moƴƴude kala no ɓuuri suurrade fof tan inchallahu ɓurata moƴƴude inchallahu taala wadde en paami wadde debbo koko yamira yo juul galle muɗum eyyi ɗum ɓuuri moƴƴude e muɗum so tawi noon hulaka fitina so yeehi jama eyyi so yeehi kam o haɗetake eyyi hadis aɗini ari holta ɓe hokkaɗe horɓe Allah ɓe e cuuɗi Allah ɗi e so tawi ene wawi suurade ha fitine waɗata eyyi inchallah so yeehi ala ko bonnata inchallah won musidɗo bannoɗo namdal hay ko fate lolde maayiɗo eyyi joni eɗen kaala e sifa deggodiral holno foti lotirede o wi ko adi fof yuudawol mayito ala saririn ma rafi rasi o joƴƴinte koye dow ɗo nelno heeɗo e hoore nde ɓamte seeɗa wa tajriduhum le siyabu conkiɗi ɓorte ha laaɓa wa satro man ɗagatil awra hakkude wudde koppi fare waɗe ma yani limsere so sarbet walla ko wawi wonde yusaru batnul mayiti bi rifqin li ihraji ma fihi joni reedu jomum ɓiɗe wona ɓiɗde reedu ngo mouhamadou mi seeɗa seese e beele haw kala ko wonno e reedu he beele ne yalta summa tunazzafu man ɗagatal awra bi yadil gasili almalfufa bi hirqa kanko lootomo o ɓorno gant walla o fiila e jungo makko tekkere o lawƴa terɗe ɗe yani yeeso maayiɗo e caggal muɗum so tawi woodi ko yalti e makko nde reedu ndu ɓiɗa nde o lawƴa terɗe ɗe e inchallahu taala ha laaɓa yanwi anni o e ɗon kanko looto niyata hasil mayiti o anni o kon maayiɗo o lootata joni so waɗum hay gayni summa yaqum bi tawdi'atihi alwudu al aadi o salijina maayiɗo salije gandaɗo nde qawli rasul sallallahu alaihi wasallam o wi ibda'u fuɗɗorde bi mayaminiha toujours fuɗɗoto ko banggue ñaamu no salijini
وموادئ الوضوء منها إنكوج سلجي هو سلجي ويستثنى من الوضوء الاستنساق والمدمدة كل يوي دون وصرب تامو وفج تامو ولا يدخل الماء على أنف الميت هنالها نيم هنري يعني مايدو ويما أنالها نيم هنكو مكو جونون يغسل الرأس ولا جهورن ثم اللي هي وارن بسدر ويوديهن جابه ndiyam lam nawol minen nabat o ko pudi aw bi sabun wala sabune aw bil rasul o yusawi ko asnan al mayit o soccani e maydo o yunazzihu ma tahta dhafiri o lawja o labbina ko ni leskigini summa yusubbu alayhi al ma yupay mo ko ndiyam dahi labdam wa huwa sardun ko sardi li sihhati al ghusl cillugol lon ngal yughasilu lawja الثقل الأيمن بنجي نيامو بعد وجه الميت على جنب الأيسر ولنيرمو بنجنانو ولوج بنجي نيامو ويبدأ غسله بالصابون ونحوه بالأنق حتى القدم ولو جدوا صاب ولو فنندهن وفدو يعني دانهن هاي توكين اللس إن شاء الله ثم يصب عليه الماء الخالص يفهن ديم لابدم ثم يغسل الثقل الأيسر والجت بانجي نانو كاجي ولنون نو ورنا بانجي نيامو وني وهذه الغسل الأولى الواجب وني لونغل كرنال بدينغال وني جو يونون ستوي إن هرجينو بيد لونغل غونغل يستحبون إلى تكرار الغسل ودي الودي 3 مرات لا بتك مثل الغسل الأولى نو ورنا لا الغنول ولينغو نون تن وترسوي هرجينيهن وإن احتاج أي هرجيناما so tawi hade jinaka noon gotol ngol ene yona o wi sabu honoraade sallah sallam kanko wino ɓi ko debbo nde sanki o wi lootoɓe o ihsilna ha lootemo salasan tati aw 5 walla 5 aw aksar walla ko ɓuuri hewde min zalika eyyi no ɓe jiiri dal no hade jinide foof so tawi gotol ene yona ɗiɗi tati eyyi inchallah ha e 5 yo tel joni noon so lootama gasi wo yudaw fil ghasle ala khira kafour lorgal cakkitingal ngol noon waɗi he ɓuuranteeri كافر ودهن أو طيبا ولا لتي parfum إلا سونان إن كان الميت محرما سناته وانكو كرمن دو إحجو فلا يودو له الطيب ولن تاكي ولن تيرين لها لقول النبي صلى الله عليه وسلم عن الميت قام مايد المحرم وان كرمن ولا ماي يعني يغسلوه لوهيم وكفين بين مكسنك ولا تغطوا رأسه تشده هورمكو ولا تقربوه طيبا هربتنا ولن تيري فإنه يبعث يحل kanko ummitinte janngo ko mo uuri inchallahu taala joni noon yumassitu sa'ara al mayit o wi sukundu ene yeese e woy doppoto sa'ara al mayita tawi ko debbo e waɗi jubbi yani sukundu moore bi salasa dafa'il jubbi tati watte summa yunassafu jasadul mayiti bil qummas wa ghayrihi joni ɓanndu mayɗo e foppire sarbet ha ɓanndu ndu yoora ha sajja inchallahu taala وي إن خرج شيء من جسد الميت بعد ذلك سوي ودي كو يلتي يبندو مكو تشغل دوم دي لوت هاغا يغسل المحل نكو كو دو يلتي دو دو لوجي لتنظيفه سبو لبني كو يلتي مكو وي جونون ميجو اندوبه ان هي e baddugol i'adatul ghasl fi hadhihi al-hala on sanga eske ena lohe gongol wala lode haaki fo min humuli mabbe من قال بوجوب إعادة الغسل وليب سوته وكو يلتفه مكو إن ودوا له قنقل ومنهم من قال بوجوب إعادة الوضوء وليب على كسل جهن فقط وله يكون له هاك ويتم بعدها حصو المحل بالقطن لئلا يتلوث جون kala ɗo ganduɗa ko wuddere en makko sukke yani wiro waɗi hen kine ɗe noppiɗi gueɗe mbaɗi noon fof sukke e wiro beele haydara no wasa yaltude inchallah taala laawol gongol caggal makko inchallah yeeso makko noppi ɗi kine ɗe hunuko fof waɗi wiro sukke kole o wi wal fammu o yukrahu e nder jumhur al ulama taqdima dhafil mayit o wi anduɓe ko ɓuuri hewde mabɓe mbi wonde cigineji holtatake wa akhdu shay'in min sha'ri saribihi haydara ittatake sukunu makko aw ibti walla naafike makko aw anate haydara ittatake makko hankkadi caggal lew maayi kala ko hurum woppete koye makko inchallah taala ko ni dal woni sifal wadde mayɗo bi ikhtisar joni heddima namdal makko gongal so kasanke inchallah ma en gartoy hen assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh joni ko faati hen namdal gonnagal kasanke ay neldi ɗum fotoje tati foto gadano koɗo kasanke o wertaɗo
waɗa he ko tati goto werte goɗɗo werte dow mum goɗɗo werte dow muɗum ɗi pawodira kanji tati joni mayiɗo o lelne dow hen eyyi keɗɗo dow o keɓal nanal ngal artire keɓal ñamal ngal artire e fiila jomum deftude heɗo kadi keɓal mum artire e dow oya keɓe ɗiɗɗe fof gartire wayno jomum mojete ni tataɓo cakkitiɗo on kadi artire moƴe e dow ɗiya ɗum woni sa yi joni photo ɗiɗo ngo ay joni filtama e makko ko ni watte joni so waɗama ni hankkadi haw buumima hoore nde ɓurtat koyɗe ɓurtat hoore nde rendine haɓɓe koyɗe rendine ceɓe ɗe haɓɓe joni ayi photo cakkitiɗo o mona waɗa garaji omo haɓɓa reedu ndu pour ha ko fiila ko wasa filtade wadde kasen ko gorko ko ni siforto mbiɗen ko tati taƴete e ɓurtinte noon juutedi makko goto werte goɗɗo werte goɗɗo werte ɗi pawodira kañƴi tati eyyi so lelnama dow hen keɗɗo dow o fiile makko deftude hen o fiile hen deftude hen fiilo ni woni buuma mo noon hoore nde ko ɓurti ko rendine haɓɓe koyɗe ɗe ko ɓurti ko rendine haɓɓe apa noon hakkude waɗi celti haɓɓe ha tiiɗa beele ne wasa filtade inchallahu taala ɗum waɗi ma bindi ɗi yukfanu rajulu fi salasa suwab gorko ko comci tati watte no mbirumami ni joni ni a yubsadu ne werte baadu ha fawqa baadin werte koye dow majji goto fof werte dow goɗɗo on yuuda wa aleyha kanko mo mayiɗo o lelni dow hen mustalqiyan o woni gajjiɗo summa turaddu atrafa sawbi alladi yalihi baaduha ala baad joni baƴi comcol gandol ngol celtol gandol ngol on artite makko no mbiɗen nani e deftude artire hono ni wa ida kana ardul qumas la yakfi li tahtiyati l mayit wa yusalu bima yakfi satru joni noon hen saahaji neɗɗo no wawi wonde joom ɓandu bague o jaajeni muɗum wasa e huftodinde joomum eyyi ɓeydete tan ha wawa suurde joomum inchallahu taala eyyi ko ni waɗete fa yurbatol kafan summa to hallu al aqdu ida wudia fil qabri joni noon haɓɓe ni woni kasanke e gorko inchallahu taala wal mar'a so tawi ko debbo kañum o yubda no fuɗɗore takfino ha waɗandemo kasay bil isar cakkal waɗete e sakkante wuddu ha koppi e wonano wujere sakkine less ni eyyi ɗum woni isar alal awra ay terɗe suura ɗum woma hawlaha ummade e koppi ko ha wudda fayi koppi mbiyen noon suma kamis o waɗane kamis alal jasadi e tokoso e ɓandu he summa alqana e kono buumamo alal raasi woni hoore nde e yeeso ngo dal hoore nde woma hawla ko woni saraji muɗum summa tulafu billifafayni caggal ɗum noon bagueji ɗi comci ɗiɗi gadde morceau ji ɗiɗi piilte e makko ala nahwil mazcour bi nisbati laji no mbiruɗen gorko no waɗi seni après waɗire hon noon kono ko ɗiɗi wonata caggal nden waɗanama isar waɗanama simis waɗanama ɗum wonata ko joyyi kanko fof so hawri dal ko joyyi wonata inchallahu taala eyyi e sifa rabbitinade ko ni eyyi so wano vidéo ji ne mette ne wawi gaddi ƴewanen moon vidéo muɗum dokkenma kuccita hen no moƴƴi dara no waɗirteni e ɓurata wawde famnade kadi e bindi ɗi tan inchallahu taala kono ko ni dal woni sifa kasanke assalamu aleykum wa barakatuh ceerno Moussa gorko mima ko comci tati ay table dese gadano o celci tati mbaɗa werta kanji ɓuratamo judde noon kanko mayiɗo o beele no ɓurtata koyɗe ho ɓurta hoore ga tati so bertamo lelni dow hen o ajjo keɓal keɗo dow keɓal mum artire e dow reedu makko keɓal nanogal keɓal na ñamogal artire wona buumanmo deftude hen o kadi la même chose eyyi keɓal ñananal ngal artire keɓal nanangal a ñamangal artire deftude hen o kadi artire kañumne joni keeɓe ɗe foof pottiti soomima haw buumima joni noon hoore ga jaggue rendine haaƴe haɓɓe koyɗe kono la même chose hakkude noon reedu ndu e koyɗe waɗi celtol ene haɓɓe ɗum woni dessin cakkitiɗo beele ne wasa filtade ala cakkal tuuba yo ɗum ɗo so wona debbo mbiɗen kañum ne waɗane cakkal eyyi hetta less e debbo ne wona kañum ko joyi wonata e hoore nde e cakkal ngal e becce ɗe e ɗiɗi goɗɗi mbaye holno gorko ni eyyi salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh inchallah o wima al aslu fi gasle al mayit an yagsila الرجال والنساء
o wi to lodde mayɗo a lasti ko gorko woota worɓe debbo loota rewɓe wala yajus dagotako lil mar'a an tagsila rajuli wala yajus li rajuli an yagsila al mar'a dagota gorko loota rewɓe dagota ko debbo roota worɓe walaw kana almayitu kabiran fi sinne hay sinno tawine ni mayɗo ko mawɗo neejo walla ko min al maharim koye karmuɗo ma hay sono koye karmuɗo ma ɗum sellata والواجب إذا لم يوجد من يغسل أن ييمم ولا يدفن من غير طهارة جون غوركو ستايو ما يندر رewɓe meeɓe o tamnete tan o lootake so tawi ko debbo ma e nder worɓe meeɓe ko jannankoɓe on kadi o tamnete tan o lootetake eyyi worɓe potani wodde rewɓe potani wodde rewɓe so wona noon oyi fa in mata rajulun bayna niswa ajanib eyyi joni e ɗum en kaali woyi so wona noon gorko no wawi rowde joom suudu muɗum neɗɗo no wawi rolde joom suudu mum no wawi ɗum lodde ɗon tan sellata kono ko heddi foof sellata inchallahu taala eyyi ko fate darogol gorko ɗo daroto sono juula debbo ko lolli ko jiiɗen ɗo ko ɗum wona sunna o wiya sunna ko woni sunna ko an yaqifa al imamu fi salati l janaza ala rajuli inde ra'si so tawi ko gorko juurata o daro tolde hoore ayi وإذا كان يصلي على امرأة وقف وسطها سيكو دبو جولا أو دارو بيتش مودم حقنde kono ko jehen ko wona noon e sabu ɗum ɗo no waɗi dalil lima rawa sumrata bun jundub radiallahu anhu qala wi sallaytu mi juuli wara annabi caggal alah sah sallam ala imra'atin debbo matat fi nifasiha e ɓesgu muɗum fa qama alayha wasataha nela dari ko hakkude debbo o enen ɗo noon e so tawi ko debbo almami daro ko hoore gorko daro becce hakkude wona noon debbo ko hakkude darota gorko hoore ɗum o ko hadis celluɗo ولما روى كهبل الإمام أحمد إمام أبو داود أن نافع عن أبي غالب الخياط قالوا وي كان قول صحيح متواما أنس بن مالك صلى وجودي على جنازة مايلو رجل غوركو فقام عند رأسه أي غوركو دريكو هوري فلما رفع أوتي بجنازة امرأة دين أون نواما دبو كري أدى من قريش ينقوب من الأنصار فقيل له يا أبا حمزة ويا أبا حمزة هذه جنازة فلانة ابنة فلان أمدونيكو غوسي كاري بي كاري ويا فصلي عليها ويا يجولمو فصلى عليها وجولمو فقام وسطها ودريها كلمك وفينا على آلاء زياد العدوي فلما رأى اختلاف قيامه على الرجل والمرأة قال يا أبا حمزة دين أودو قركيين ودريني ونامني مؤان هكذا كان الرسول صلى الله عليه وسلم نلا رسول الله صلى الله عليه وسلم ني ودنو يقوم من الرجل حيث قمت ودرهن قرك هوردو ومن المرأة دب حيث قمت نرى بأي حق نمودم قال نعم وي أي قال فالتفت إلينا على يكه فقال احفظوا ديني كوي دم دو أي بندلا بكل ولي سنة كون سنة عنكم مجلو وقال إمام نووي وي السنة ولي سنة أن يقف الإمام عند أجيزة المرأة بلا خلاف للحديث ودروا حق الدب ولا يلورل ولأنه أبلغ في صيانتها عن الباقين دم وره واود سورة الدب هدي ببي يعني وندي شغال الإمام على كل حال كون دال كوني سنة كودال gorko sade juula ɗum dartoɗa ko hoore debbo noon koɗo hakkude muɗum inchallah taala ɗum woni ko hadisaji jangguini ɗum woni sunna nelaɗo sallllahu alih w sallam kanta ko mbiɗa joni e hesnade ko arbata ashurin wa asara lebbi nayyi e balɗe sappo onen debbo lebbi nayyi e balɗe sappo o hesnoto tawi ko mayde inchallah taala ɗum ko qur'ana haali ɗum assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh yo Allah hokku en walde e jaam